Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba nogas jettati lewru janvier hitande ujunnaji nogas jeegom habruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude ko États-Unis guidoɗen ɗum noon toon to Minnesota Minneapolis capital muɗum en wani ko kanko gouverneur Tim Walz e o joddima e nelaɗo gummi toon Washington noon kanko Tam Homan ɗum noon kadi ɓe jewti gueɗe kewɗe no fati hono jaam dañirte toon to Minnesota andi habaruji men États-Unis tugnade kadi ko yalti hono kanko Donald Trump ene wayno laamu makko portama plainte pour sibabude ɓe mbari yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe jeyaɓe toon to Trinidad ɗum noon ko bombardement ji banno toon to maaje takkiɗe Venezuela habaruji men international kadi ene wayno toon to Iran hono kanko gardiɗo affaires étrangére wi wonde ko leydi makko ne paari haaldude e bawɗo wonde fof ko fati nucléaire jamde dañira toon kono noon ene wayno koɓe continue parti fellitade so tawi ɓe janama ñon kadi ma en jokkodiri hono Mamadou Samba Diallo joɗiniren toon to Mauritanie o haalanen ko kewi toon to Mauritanie habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon kadi ko sanction ngaji jani hande contre kamɓe Sénégal e Maroc ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal min mbaɗan toon hande jamma walla ñalawma nogas jeetati lewru janvier hitande ujunnaji nogas jeegom may gatu joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hetu yankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire men gonɗen hande ko ñalawma alarba nogas jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom to joni gonɗen ɗo e Mason ko 9h jamma ɗum noon ko toon to New York ko 9h toon to Paris ɓe goni ko 3h du matin toon to Dakar e Nouakchott ɓe goni ko 2h du matin habruji meɗen e ɗemgal Pulaar d'abord ko fati e weeyo siftinde on tan ɗo e Mason e ko température nen koye moins 16 degré ko noon yarata ha ñande aljuma ɗum noon kadi woni moins 19 degré ñande samedi noon hakkude samedi e dimanche en ɗamina kadi ma neige tello seeɗa wonande kadi diwan Ohio e ko taari ɗum noon kadi ko ƴiwonde wonnode o yontere ɓinde e États-Unis foof oɗo saha joni hay sindo Mason woni ko moins 16 degré toon to New York ɓe goni ko moins 13 degré toon to Nouakchott ɓe goni ko 18 degré toon to Paris ko 1 degré toon to Los Angeles ko 15 degré Dakar ko 19 degré donc mbiɗen gardidi habruji meɗen ko États-Unis pourɗoɗen ko yalte ñalawma kamɓe FBI ene waɗi ɓe jeehi toon to Georgia ɗum noon ko bureau oɗo nokku jeyaɗo ɗo ganduɗa kanko Donald Trump o ɗamino woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas pour yo mbayla beele kanko hoore makko gaño ɗum noon ene wayno ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗe kanko hoore makko haalino wi wonde ko ɓeɗon ɗiɗon woteji alay sago kamɓe laamu ngu ɓe mbawa yahande ɗum FBI hande toon ñalli yiyama ɓe ƴefti kesuji ha way ndeydi eɓe nawa toon siftinde on tan ko woteji Georgia kanko Donald Trump ene o ñawanoma ko kanko wiya kanko tooñi ɗum ɗon kadi ndeɗo ñawore kadi wontino ñawore fédéral ɗum woni Jack Smith ko enquêtannoma ɗum ɗo fof wiyanoma ko kanko tooñi par ce que o ɗaɓɓi kanko hoore makko yo woteji mbayla toon to Georgia beela mo gaño Joe Biden ko wawi wonde fof yaade toon FBI hande kadi holli wonde ko tungnana ende CNN e Fox News ko kaali holli wonde ko kanko Donald Trump mon continue hutorade wonde ko lamɗo hutorade FBI e défense wadde hajjuji makko ɗi yiɗi fof ɗum noon ko kanko hoore makko o serani haalde wi wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa portunoɓe plainte walla yimɓe ɓe ganduɗa darinoɓe pour wiide woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas Joe Biden gañi ene wayno ko kanko hoore makko mo ruton ɗum ɗon ɗum woni donc FBI neldama tan hande to Georgia donc siftinde on tan ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko kanko Donald Trump e kanko Joe Biden poɗodiranno kono ene wayno ko ɗiɗon woteji caggal nde ne waɗi ɗe kanko Donald Trump joɗima ken wona lebbi kewɗi o jaɓani woteji ɗi en ɗum noon ha yetti janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko ɗum woni supporteur uji makko jani toon to congrès e siftinde on kadi ene wayno ko kanko oɗon sa gonno procureur toon to
to odon county Fulton to Georgia on kanko Fanny Willis en way ko kanko wade makko wonno nyaawore contre Donald Trump e contre kadi yimbe ligondiro mu en jaahen kanko Rudy Giuliani o siwti non kadi ko rewbe dido ligotonobe county odo county biata Fulton en wan portini Rudy Giuliani plant ha Rudy Giuliani kany horum fa kana abbo temedde $2 million pour yobbe do rew donc en wani ko Donald Trump de do balde dum non ko gila nde woni Davos o mon hala no wi wonde ko woteji banode ton to Florida di en wani dum do foko woteji gujjadi e dum non kadi en wani ko yimbe hohobe ardinobe didon woteji fu en wani ko man nangi o haali kadi wi wonde ko FBI kany horum ma yiloto didon nokkuji to woteji moftadi e dum non kadi pour wawdi artirde haltude wonde penale badno tonde donc way wonde fo en wayno ko kam FBI hande ko ton minyel ko jidaji ma hande ton to Minnesota e ko tumnade kadi ko yalti e journaux keede télévision keede hono kanko Tom Homan o wayni Jordan hande gouverneur mo Minnesota hono kanko Tim Walz dum non kadi tumnade kadi ko Tim Walz ko haali wi wonde ko d'abord Tom Homan namdi holko woni sababu fitinaji ni keewi do en Minnesota parce que be jehi nokkuji kewdi etaji kewdi mbadi didon operation ngaji kon non en wayno be medani dañji yimbe enen dartorobe non dartiribe ton to Minnesota ni en wayno ko kanko tumnade hande kanko Tim Walz ko haalde journaliste uji surtout CNN e yemen o wi ko serndi opération ngaji baddi ton to Minnesota di opération ngaji baddi bangeji goddi en wayno ko ala fof to yimbe be ngari e mbara yimbe en no be bardiso yimbe to Minnesota ni dum non ko way wonde fof siftin don ko kanko Tim Walz e kanko kadi maire mo Minneapolis on kanko Jacob Frey be mbawni kambe didi fof haldude Donald Trump dum wadi dum addi hono kanko Tom Homan on nelda ton to Minnesota lomtade hono gonno ton Gregory Bovin Tom Homan kadi ne wayno halfina yo wal loskoji ko fate chadele badde ton to Minnesota de e didon loskoji kadi tunnaade Donald Trump no haalir ko kanko hoore makko kala ko yiti hanon o haalde ko Donald Trump kanko non Tim Walz gouverneur mo Minnesota o holli hande wasde mo weltade sibabunde odo sa joni ankitaji badetedi ton to Minnesota di surtout ko fate bargol odo en biyetedo Alex Preti e kanko debbo barnodo kadi ko addi dum don hono kanko Rene Good en wani ko Donald Trump wi didon ankitaji ko kanyum woni didon ankitaji dum don non kanko Tim Walz wi dum ko wona hunde wonde lawol parce que ankitaji sene bade foti ko kambe gouvernement fédéral be badde kadi gouvernement local gondon dum non ko dum woni ko Donald Trump seli donc sifti don tan hande kadi ko kambe Minnesota ko be kalas kambe ankitobe fédéral be hande ko be blog be ankitobe wonbe ton to Minneapolis walla won ton to Minnesota way won fof pour nadde nokkuji walla hebde kala gede de bi luskitodo sa jon ko fate bargol gongol tongol ko fate yimbe nangabe ton to Minnesota ko ton to Minnesota kadi walla ton to Minneapolis kadi hono kanko Ilhan Omar en wani hande dañini cadel de kadi en wayno ko don wonno huccite yimbe constituant makko dum non ko yimbe kanko war makko represent dum o mo haalde men cadel bon gostondiral miijoji hakkunde kambe sardiyankobe kambe kadi yimbe mo ganda public dum woni neddo goto suka goto tubak faye makko jefti hunde fuufi e yeso makko faye jungu mudum makko don goto gardiji ari nangi odon ko wonde fof kanko Ilhan Omar nder ko ndew namda o haali wonde ko Donald Trump hareji wadata makko di kanko yo fam wonde ummi ko leydi deja to hareji gonno o sowi kadi dido dubi fof ko hareji républicain kuccite makko kala ko Donald Trump wadde makko o mo paran dum siftin don tan ngani wani ko dum do fof kadi ko gede jiadi odo dumun fof kanko Donald Trump yimbe makko walla yimbe takibe enen jana e yimbe surtout way ko démocrate sadiyankobe démocrate tin don tan hitan ujunaji didi no gase e tati kadi on kanko Nancy Pelosi gorko makko yanano mo son to California e ko jida kadi e sadiyankobe hewbe kadi warabe ton to Minneapolis taw kadi ko yimbe supporter Donald Trump bardum ko way won fo en wayno ko don demno de yande kanko Ilhan Omar en wayno odo sa joni mo nanga siftin don tan Ilhan Omar ko sardiyanki jaado ton to Minnesota kono origine dum ko Somali e kadi en wayno ko kambe laamu Donald Trump ko be kontinbe hande be dikki Somali naabe bi wonde ko kanyumen so dañi mo heftu kayitaji men e kadi en wayno ko kanyum fu mbadi fraudaji baddi ton to Minnesota didon fraudaji non en wayno ko kambe democrat kontinbe be jadda hande bi dum do foko chairman Ousmane Dembélé manipulation gouvernement Donald Trump wadas ko way won fo en wayno do sa joni yimbe daddino be wonnabe ton to Minneapolis dole mabbe jalti e gurongo jalti etaw
ɗum non nde kanko Gregory Bovino ha hande toon to Minnesota kadi hono juge goto kanko George Bush en wayno nomno ɗum kanko oɗo biyeteɗo Patrick Shields ɗum non kadi ko en wayni ko kanko woni ñawoɓe toon tribunal fédéral toon to Minnesota kadi o haali hande wonde oɗo saa joni o weltaki gouvernement Donald Trump o yenni ɗumen gueɗe kewɗe siftinde on kadi ko sakkiti ko kanko hoore makko namdi hono gardiɗo police immigration kanko biyeteɗo Tad Leon yo arto suudu makko ñawore ñalawma janggo walla ko adi aljuma kam ko ay woni fof ɗum ɗo fof ko pour kanko hoore makko juge omo huccita oɗo en gardiɗo police immigration o namdo ɗum gueɗe kewɗe kadi jeeya ko violation ngaji no wiri ko fate constitution violation ngaji ko fate deƴere toon to Minnesota kanko juge Patrick Shields noon ko neɗɗo gandaɗo ko activiste wonno kadi ko neɗɗo conservateur neɗɗo mo meeɗan jabde haalum haale o haali gueɗe kewɗe ɗum ganduɗa surtout gouvernement Donald Trump en attaque yimɓe juge uji wonɓe tribunal uji fédéraux uji ɗum ɗo fof noon en wayni kadi ka ɗon haala kadi hono kanko adjoint homeland sécurité hono kanko Tricia McLaughlin o wi wonde est ce que hono kanko Tad Leon directeur Tad Leon en perdita muɗum mi yana notiyomo kanko oɗo juge ɗum ɗo fof noon en wayno so tawi on notaki kanko juge fédéral omo foti wadde yamirore pour yo on nangue ko way wonde fof anda ko taw ko wawi wonde kono noon ɗum ɗo kam ko hunde oɗo saa joni kamɓe républicain ɓe puɗɗimo fayde tawde oɗo juge ko neɗɗo mo meeɗan jabde haalum haale kadi ko juge conservateur ko juge kanko Donald Trump omo yettanno ɗum ni mandat makko gadon kono noon oɗo saa joni ko puɗɗiɗo segde gueɗe baɗete toon to Minnesota ɗe ɗum noon ha yi yaade hen wiide kañum huwoɗo ɗum gardiɗo police immigration yo ara yeeso muɗum hakkude janggo e aljuma donc siftindon tan oɗo juge ko kanko woni mawɗo juge uji fédéraux ji toon to état Minnesota donc ne wawi hawnaki o fotta e oɗon toon to Saint Paul walla o fotta e mum to Minneapolis ko ɗeɗo guure mawɗe goni toon to Minnesota habruji men États-Unis ha hande tungnade kadi ko ummi toon to Washington hono kamɓe sénateur uji républicain ci e puɗɗima wiide oɗo saa joni eɓe pari wonde ko kamɓe ittude inde immigration e kala budget voteteɗo toon poɗɗo voté toon ko kene haɗa gouvernement uddude dame muɗum siftinde on tan ko so tawi ɓe nandirani ha ñande aljuma a minuit ene wayno ko gouvernement mo Donald Trump kadi ko uddata dame muɗum sababude jogorani dañde budget donc ne wayno ko tungnade hande Hill no haali ono ɓe mbi ko groupe républicain taw ko sénateur uji oɗo saa joni en jogui kañum koyemen pellital pour wawde kala ko fate facture aji balloji hono gouvernement fédéral dañde budget mum beele ne wawi votede kono noon e taw eɓe jaɓa kamɓe koye mabɓe ittude hen kala ko fate immigration ɗum noon ko ɗum républicain ji ɗum woni ko démocrate en namdino ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko surtout biyeteɗo Alex Preti nde pellugol makko ari donc ene wayni ko kanko sénateur jeyaɗo toon to Louisiana hono kanko John Kennedy e nder ko haali kanko hoore makko kadi ko jeyaɗo e oɗo goomu biyeteɗo appropriation ɗum noon ko kala ko fate kaalisaji ni kewirte o wi wonde ene wayno ko oɗo saa joni omo andi mon républicain ji yiɓɓe albitade idée hono kamɓe démocrate koɓe kalata ko hen pour ittude hen kala ko fate immigration kono ene wayno ko heddi ko fof vote ne siftinde on tan ko heddi ko fof ko haalata ko ene wayno ko ene waɗi kuuji joyi gonɗi hen ko fayi ko défense goɗɗo ko santé e goɗɗo fayi ko travail éducation transport e goɗɗo kadi wayi koye état ji tokoɗi surtout service aji patuɗe e wiide makko ɗum ɗon immigration wawi ittede hen beele au moins ɗum ɗo fof ne wotine taw gouvernement uddandami mum tumnade ko ummi toon to banggue sud représentant hono kanko Mike Johnson e nder konguɗi kadi ɗeɓe kaali mbi wonde ko omo rentina républicain walla omo rentina sénat kala nde ɓe pecci facture aji ɗi en ɓe guitti hen ko fati immigration ene wayno ɗum so yettima toon sud représentant hono koɓe riwtoɓe ɗum ɗon noon kanko Mike Johnson e kadi e républicain kewɗi ɓe jantodiri oɗon ban kadi wiide ɗum ɗo ko hunde nde wawa gas e wiide makko kadi woyi so tawi kamɓe sénat ɓe mbawi de reedo ɗeɗon peeje so tawi facture o arti ha to toon to sud représentant maɓe mbad peeje goɗɗe kamɓe ne républicain ji beele ɓe daña woteji pour beele facture ene woote yaha toon to kanko bureau makko kanko Donald Trump. Kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e dande musidɗo mon Amadou Touré. Habruji men international guiɗoɗen ko jokkodirde e Mamadou Samba Diallo joɗiniɗo en toon to guiɗo makko
roken hande ko kewi toon to Mauritanie. Mama Samba Diallo bismillah. horejo leydi ndi Mouhamed Wul Cheikh Al Ghazwani mo wadda jillu to diwan gorgol jillu ngu noon no fuɗɗoto ko ñande alet jeetati lewru février ñande hen o arata ka hayɗi e ñande jeenayi nde mo yaato département Magama so ɗum yawti o arata département Mbut ñande 10 ñande 11 ko département Ligsayba e ñande 12 o arta toon to département Mongel ko ɗon uddirte jillu makko kanko horejo leydi ndi Mouhamed Wul Cheikh Al Ghazwani. Mbaɗen peeje meɗen e pellital men ngam kadi tawtoroyede nguɗo jillu ha tenti kadi garangal makko to wuro ka hayɗi laamol wodiyan gorgol inchallah so hawre welede ken yo Allah ko en hawrude hen. Mama Samba Diallo jaram habruji men international hande tungnade kadi ko umi toon to Venezuela fa batuji pellanoɗi toon walla laaɗe pellanoɗi toon kamɓe américain min bumbuno oɗo ñalawma hande ne wayni ko famille yimɓe jeeyaɓe toon to Trinidad ɓe mbawi portude plainte on laamu Donald Trump wiide wonde ko yimɓe mabɓe mbarama hen ɓeɗo yimɓe kadi ne wayni ko yimɓe awannoɓe ɗum noon tungnade no ɓe kaali mbi wonde ko kanko Chad Joseph jaro duuɓi 26 e kanko Rishi Samaro jaro duuɓi 41 ene wayno ɓe mbara koye ɗeɗon laaɗi ɗum noon kadi taw ko ganno oɗon sajuni ko ɗannungal mabɓe ummade toon to Venezuela fade to Trinidad en mbi kadi ene wayno ko ɓeɗo fof ko yimɓe andiraɓe ko awoɓe gonno toon e kadi ala fof ko nder ɗumen drogue ko way wonde fof ene wayno ko kanko Peter Hegseth ko gardiɗo défense leydi ndi e kanko Donald Trump ene wayno ko kamɓe jamiri ɗiɗo bombardement ɗiɗo batuji kadi mbi wonde ko yimɓe jeego mbaraɓe hen ɓe kañumen koyemen gonno koye yeyde walla joguino ko drogue enen ɗo ɗum caggal leydi ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa toon to congrès ɓe namdama yoɓe gaddu preuve aji mum kono noon wayno ko meeɗani addede ko way wonde fof ene wayno ko ɓeɗo hande porti plainte taw kadi ko cour fédéral pour wonde yimɓe mumen mbarama taw koye toñangue toon to Iran tungnade kadi ko ummi toon hon kanko ministre des affaires étrangères mo Iran e nder konguɗi ɗi o haali kadi wi wonde ko Iran ene pari oɗo saha joni haaldude e États-Unis walla haaldude bawɗo wonde fof ko fate nannodiral patungal e nucléaire kono Iran kañum hoore mum ene wayno feɗendu mum nana wone rawandu fetel muɗum donc kala nde attaque walla kala nde soña ko berlotoɗo bonandeji mum ɗum noon firti wonde ko kamɓe Iran hay sinde ɓe jiiɗi haaldude oɗo saha joni eɓe jiiɗi aussi hen wonde ɓe gona jogo garantie wonde ko kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ala fof plan moɓe jogui pour yande toon Iran sifti ɗon tan ko kanko Donald Trump mon continue hande neldude batuji mabɓe porte avion ngaji makko toon to diwanuji takkiɗi toon to Iran toon to Moyen-Orient e ɗum ɗon kadi hay sinno o haalde jaydiyankoɓe o wi wonde ko ala intention oɗo saha joni bombardude Iran hay goto anda kanko Donald Trump ko fewjata habruji men international cakkitirɗen ko toon to CAF tumnadi kadi ko yalti hande en winda toon to Radio France International hono kamɓe confédération africaine de football en wayno ɓe tuyanno ko goomu toppitude ko fate needi ene wayno ɓe pawi sanction ngaji kewɗi fatude Sénégal e kamɓe Maroc donc tumnadi koɓe kaali oɗo saha joni hono kanko entraîneur mo Sénégal hono kanko Thiaw ene wayno ko oɗo saha joni no fawama kalis keɗo kadi o suspendama match uji donc ɓe nomi mbirni ɓe mbi sibabude kanko waɗa makko kanko yamiri équipe Sénégal yaltu terrain fawama kene wona $100,000 sibabude o yamiri joueur uji makko e jaltu terrain e kadi ene wayno ko suspendama match uji 5 ko fate kanko Pape Thiaw noon sifti ɗon tan ene wayno ko contrat makko pour wonde entraîneur équipe Sénégal gasata ko ñande 27 lewru février hay sinno manda makko nden gasata waɗani CAF yafade joueur uji mabɓe ɗiɗo hen goto ko biyeteɗo Iliman Ndiaye e goɗɗo kadi ko Ismaïl Sarr kañumen koyemen ene wayno suspendama match uji ɗiɗi donc ene wayno gadano kono kanko Iliman Ndiaye nde huccite arbitre congolais gonno toon o ngala o wi ɗum wonde ko kañum hoore mum ko coodaɗo goɗɗo kadi ene wayno ko kañum hoore mum wi haali haalduji bonɗi kadi fatu huccini ɗum e arbitre goto e mabɓe fof fawama $10,000 ɗum noon ko sibabude wasde mum nehade kadi jogade needi professionnel banggue Maroc aussi kamɓe koye mabɓe ene wayno ɓe pawama gueɗe kewɗe ɗum noon gueɗe ɗe ko guila e jour uji mabɓe ha e kadi ene wayno entraîneur uji mabɓe amande moɓe pawa total woni yettima kene woni $315,000 ɗum noon ko ɗum woni ko fawa e mabɓe kamɓe Maroc sifti ɗon tan ko oɗo final koko bannoɗo hakkude kamɓe Maroc e kamɓe Sénégal naɓe pratiquement sibabude noɓe mbiri ko goytima gila final warani gila demi final warani won gueɗe ɗe mbaɗete toon to Sénégal kono noon surtout ha ñande final nde ha ñande nde jetti Rabat nde haɗede ɗumen jippade hôtel ɗo ponno jippade haɗede ɗumen dañde nokkude ɗe mbaɗa entraînement e surtout kadi yiyade kadi supporteur uji goɗɗi ene toñi ɗumen walla ka jour uji même kañum koyemen
tako marocain ji enen mbaɗa gueɗe provocte ɗumen kamɓe sénégal naɓe ɗum haɗa animi hayso ko ɗeɗo mette mbaɗi gagnade o dow Afrique des Nations hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom kono noon ko wawi wonde foof confédération africaine de football waɗi sanction maji muɗum hannde. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba nogas jeetati lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom gasi yalaɓe ko musidɗo moon Amadou halda e moon en jetti Mamadou Samba Diallo directeur rédaction gonɗo toon to Guiɗimakka kañum kadi wallino en habaruji toon to Mauritanie yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi jarama.